yebi en ko be pindi tv on calma mo juwa mo jettama jetto jigido fuddi mo laado haadi on jaarnama e kala sifa yaadibe gila hanki ha hande aadi en ko be ngopani be belenul salibe yawa ko to be gacci hebo to be melka be andata ko fundi on jaama yewta men gande balebe fina tawa en ngarti do e gal do dawal eden gonde musillu chanaaji miñi men alaji musa alaji usman ndommbo ba Muusaa Usman Ndommbo ba mo landi non heewbe ci kat Ndommbo o ko yettode kono Ndommbo o ko taaniraado ko ba woni yettode de ciana Muusaa ba wala Muusaa Usman Ndommbo ba ciana Muusaa calmina bandiraabe ay abu en calmini bandiraabe fof en juurima en calmini mondo fof sabu ala fo ya dunia hande e pindi yebe taaki de en nodde taaki wana mondo wana asio wana europe partout en calmini hen en juurima kala pul kala biddo pulla do wayi wadde en calmini en juurima kadi ko dum do tan golle de nafata kete yimbe be tindi men tinen dum en be ganda holko woni pindi pindi anda hom woni kambe nafore wonde hen de yite dum non en beltini mobe en calmini en juurima en garti do kadi haldude bibbe fulbe e gedal gal jeyden gal a jamala ji Muusaa ande cakirden yertanen bennde e jetti bandrabe no feewi a waddi do jewta kewde wala bandrabe hewma do jewta kewde kono yewtna ina jaa e yewta bunde yebede e bunde ha joni haalede e sakken yewtande minda ko pindi min ganda ko ne pindi kono ma en gatoy ko ne pindi hande Muusaa ngaten ko wede ko hono baamule wala genale sababunde heewi ko bi adama wodi ko nato bange gandal wiya yo naw yo uboy ton nda sawndu hakkunde e ko nandi hen heewi kadi ko bi adama wiya yo ya ittu ya ton hunde yaltina bowal wawa gollorede gila remobe awobe ha e aynabe gabange awobe heewi ko nadi di wumnude ga wirde neddo wiya yo addo takka maal wala yette kasank bamule kalten hande Muusaa bandabe jafo ko ngol e abu en calmini en juurima e hoore ha lul jam fof mi wiima hunde fof waɗirte ko nandi ko sa yi baamule ina mbaɗire ɗeɗon gueɗe tan koko baamule ngoni ko eko nandi ko taki ina yiilere kala ko jiiɗa ne yiilere wona ko nandi ko woodani yeru yeru baamule sa are wura tawi baamule ina ngoni hen sa ƴeewi wuro ngo fof may taw leɗɗe ɗe ɓuuri hewde koto baamule to leɗɗe ɓuri hewde koye leɗɗe puɗɗe ɗe nder baamule ɗe wannoon wuro ngode hoɗata nde ne wannoon leɗɗe ha heewi kamɓe leɗɗe ɗe ittama peƴƴama ha wonti wuro heddoto tan ko baamule ɗe ina mbaɗi leɗɗe cukkuɗe ina wawi façon lekki fof may taw toon hisni ɗe ko baamule ɗe ɗe tenetake ɗe nawe wuro ɗe peƴƴantake jawdi toon tan ɗe gonata ñande hen leggal feƴƴa fof feƴƴira ko sababude baamule ɗe kala ñande hen lekki feƴƴa nder baamule feƴƴiraako sababude waamulde nde kono nawtetaki wuro waɗetaki ƴulɓe defroyetaki toon tan yorata waɗi ɗum ko baamule ɗe wona ko suusni abu baamule ko deƴƴere wonɓe toon ɓen mbano heew haalano ponno fof ko celmbi naɗo fof kadi deƴƴat kala ko jiiɗan nawe baamule en ubbe ko yo deƴƴe woni haala kala ko mbiɗa ina fiiɓe walla no huume nawe baamule ubbe ko yo deƴƴe ko yo haala ka deƴƴi yo deƴƴe saabu ko deƴƴere woni toon deƴƴere wonde nde toon hay guurɗo so naati deƴƴat yewtere heewata toon leɗɗe goɗɗe ɗe toon no kiisi toon ɗe hisnide toon ko baamule ɗe ɗum tagi leɗɗe baamule en mbaɗire kiisal mbaɗire ndenka no mbaɗire hisde kiisal ndenka e deƴƴere ɗum waɗirte ko kalɗa ɗo joni ko ubbede hoore waamulde en kasanke en ɗum ɗo fof sa ƴeewi kala ko jiiɗa ne waɗe hen koko hunde nde ganduɗa ko suudatede wona ko feeñata ko feeñata ko yiiɗa yo darju nawetaki baamule ɗum mata ko wiyete ƴettu leydi juma en so yimɓe ne juulen ƴettu leydi dispensaire en leydi jeeren mata ko ɗum ko daji ɗum ɗon ko yaajede ɗum ko jeygu ko relation kono leydi baamule fof de nanɗa ari e leggal mum e gueɗe nawate toon ko deƴere ko deƴƴere ɗum ko deƴƴere tan wawa wasde won ɗum wadde ko haala guyka walla haala laamu walla haala heptude debbo janano walla ko nanten jafoɗami
eh neddo su humam nam ba mule ko nyojjinere su nyojjinam wonta dillude wonta fitade kala kala ko nyojjina fitataka ne njidmi widem ko nyojja fo fitataka dillata nyojjinere so kume so kumgol so debbo so humre hala kan hala kam wonta jeesede wonta umminede ina way ummindo ko fo danya ba mulde kala ummindo ko ina way danya ba mulde sabu ko gollirte ko tan ko dum wadata ko ko dum nandi ko sa fami ina wadi ledde de ganduda ko janais itete hunde maade nawe to kala ko jidam itete to nawe leggal wala damhol janais en baate lekki andu lekki ki ko pour tehde pour memdo neddo fo dañat ko wayno min nana ref don damhol janais ngol neddo may ha par hirsana jamul janais damul wala ngari wala way won fof i jamum nawe baate kom no bokki barki neddo ni lekki sire kala dawando mo wala bidon wan mako bon dañat damul ngol dañat kayne damul janais kanyum damul mu janais arat afa sa fami ne jinmi wede ni sa yine abbe hen tan ko dum don toujours ko nanta do ko yimbe ndiyam baamule en itti dum no mbadi dum fof ko ligorgal ay ledde baamule woni ledde nan ton sa so pude baamule comme no cheski cheski pour ke baamule chocher gal mum e hala ne famdi kala goddo jabo hen chocher gal cheski pour ki e genale sala socholum ka jaha hala neddo jabo hen wala yimbe wana gonga ni ne hewi e ala ba mul ngala ala nad fam foko e won ton jafa da yaa aja am chano Muusaa don gasani wadde ledde gonoje e genale de ko ledde nafoje bawde nafsede kobje ledde jorde gonde ba mul de na lote kala loto to do de tehat tehal e hol bangi tehat woni alaki mbawanta dum alaki mbawanta dum e kala lorto do kobji ledde gonde de baamul haydar yimbe mbawanta dum wan non yew den ledde ko de kiste abu sa yi wuro gasa ledde hay mbat hubu gasuji baamul en badi ledde jorde en jodi ko accide to ko hal accide to ko de baamul de renit so wana na baamul eta no di kubbam wala wattama nges wala wattama galle wala a meedi ledde keddi baamul yimi nawti wur ami yaani wala mi an chudi amen e weba no wadde gandal fof abu ngal jiida ku ina wadire yew ko nandi ko kala ko nyojjine hore wa mulde en dum do ko dejjere tende kam ala tende ndere genale genal tene ta ayeta Yimbe teni genale yimbe teni ledde genale men dan neddo tene yeyta wobbe tinay kala gandun gal ko leggal genale hubata ngal dum jidma mi fami fo nyen tawda ledde genale ne cende ne taje koy wa mulde fay kono bo wal ni na nawe ayeta dum wadde Muusaa ko dum wadi to bangi dawugul ko nati afiko ina hewi chadele wiyete ko politicien be mbawdiri politicien be neli neddo wonbe baamule be neddo ubbitama neddo wadama ni dum tajama hen kasanka itama hen e gorfo haaju mu adande haajuji di gorfo ko gembi ko dum dawant neddo kala ko mbada neddo gembi ko dum dawant neddo dawanta ko gembaaki waddobe laamu be ko bangi nana do puuneje kona fuñe ko kay woni benne melta yimbe dum woni benne melta yimbe no mbiyata ya yo damul jawdi lebol gotol ay ina wadi puccu mbiyeteda kale danejo gite danejo koyde danejo ala fof hay galudi gite de ko danejo on puccu on woni puune puccu jawdi mbiyeda benne mel ndi kayri woni puune jaw baali puune enen ga puune fu benne mel ne ayo parce que sa jeyu hore nde ha hebi foko nandi lebi di olda ayeta hen ko balwi jon non wadobe sadak jawde ndane yi e wadobe puccu ngo mbida joni ngu kadi e ngelo pore won wodi nagge kale ben wodi ranewe tal ka ko suba tetan
yimbe ne suba tay muen comme no benne mel ko puuni wadde so yimbe jidi wadde dum wiide addu iyam hersu ko ko fuñe jewote e tawi ko benne mel neddo namnada ko puune wona abu mamiro ko moy puune sirru goto jafada namna den yimbe ay ka hombo meedi hawrude e janaasi puune fo yo hal fuñe na mai nan newe baamul kon nodda no ne janaasi e pottude en fo yo hal wallo wind mbe puñe mayra mi wiyani mayata konen sadi be mbara dispari e be mbare e be gujje pour ndia hen goto na maye gallet na bebe bay e webande mi de mi ta ala kon ga mato weban mi e bi mi am meda yidi dum an sen nam nim do yebi dum keway wal en badi nam na gal pindi tv en badi gal nam na le pindi tv webani neddo mo mayata ala kon wanno ko be hewbe warede e nawede e hutarede ngiya en gotan mayi al mayde Allah bolan sadi ne san amedi e bindente mbadi groupe e mbadi manifeste wallo be kali hajuji ma lamu susa puneji ameda yila mun jodde puneji la fagne en handicapé en fon jodde Muusaa wande elle wonde dille mbaddo haabe bi foko be ngoyto sabu e hayso be ngoytim e den lamu jabata be denta joddo e mabbe haduna gas lamu jabata ameda ta dum yid fune nyan joddel lamu joddo non e yelo hobe ne jotto e bi mi se joddi moy fune nyanden lamu ngu gasata e wadde ko dum wadi wangojidi wangoji ko dum wadi wangojidi dum wadi yiddo wonde ministerji mo be deputyji mo wadde fof won musiba e mi kam nyanda bi ma mi kay woni kale adandi joni ko jiddel sini feedi ko en bada sini feedi tan ha faamo so tawi joni njawdi benne melne yile nagge muuni yile ngelobo mu pore mbabba pore wana wodi puune ka kay woni kayne benne melta yimbe te men kay meltina ta sadak kay woni sadak men Allahu akbar wadde non ko en heewi ko wadate en heewi ko be gollirte en heewi ko be badate dum don waawa ka haalaade ke nanaten ko tan baawden fawaade en biyaani won wadbe dum jiiden en biyaani kon eden nan badaama ni kon min baawmi rokko yeru tan kay woni benne mel to yimbe Muusaa don famni ma ngartane e sifa goddo mo ganduda ha joni ko nder genal he wonata mawbe men den ne biyanno so neddo dajudo e galle neddo galle wala neddo lamdo mayi o ubama ebe kewi arde be gubbitu dum be gubbuya bangi goddo hade be habdi mabbe arde e mayido wodo ko mbadi hen so liggima liyngol hewi nuskoyde abu kala kilifa dar juda ina ubbe bom tawe en ubbita ka sangi on jetta daraja ina jette hen hade dar juno ko mbida kon hen sabu daraja fo mo jida na wadi fudirti daraja e dañal e gandal do fudi fof ko wadi fudirde en hewtid ledde changol e ledde tulde nandata ledde changol e tulde nandata ko sabi de diam sa ri tan ton fay ledde changol le e si cheu ari de nandata de buri harde diam arsugin wowi do en wowi de jea arsugin wowi de jea ko fo fayat don e ton fayat en wowi de jaado eh ko pour ka kalten do ko andi gandal so sosi moy galle hanti himbe ne janga ndarta gandal gal fudat dum wadi mo men hewbe wi ko en ko le tengelen mi yottan do kanmi nan do ubba be bi ala Sulemani Ball nan ubba jinga be bela o ubbitanoma besgu dina ngubbitana ma ta ko sababu bi mi ko kasanke neddo darjod ina itte na wadi regol darjugol min ji maybe be min gandi janga e mutan tawi kasanki o tajama hallaaji koreji mu en jiyama do yitama ha tampa ko golle non gondal gandal alana waya en gandal alana yarata ka nanata ko gande de ko cuudide de e penje bowal de cuudide de buri hew abu cuudide hunde kala kan nandi jiida na wada holko taki enen gande men majji tan taki be garab olof hodo wolof dañi garab leddi dem bel ko de garab wolof nami namni parce que wa wa wadde kon warno kambe be ni ndewi jeyo
kala ko be gaddi battanat koy ma kon enen gacci enen gacci ko jeyden ko jeebi den ha en natti hen andude ko wobbe nawi en baba hen wadde ko podden wadde ko lekki ha aduna gasa kay neddo ciosdi yumen hawa ba men adam da Allah tagi be de tan watti bi tatok lekki lekki watti tat eh sabo waddi be zar de wi ngure do o wi kido lekki wota meme wal kono do hadi lekki ki o hoddir kadi o hadi ki woto be mem ki o hoddir yo be mem de be memi tan be natto won commande be batto be joj be batti andi ko be jaate ko be garta meme ko meme tan be gandi ko be jaha be gandi ko bada eh lekki ki bi maami ki kanki jojni be lekki ki kanki jojni be Allah di wi Allah si wi wota e mem so wela ko mema abu e memata amemata kono o haddo hoddiri hoddire go non de wadi de wadirno ko dumato ko commande ko e der aljanna be goni ko ko commande Allah be jahat deb mimi lekki be jelta aljanna hanti ko jojere ganda ko memata ganda ko deno da ganda ko goppata wadde lekki wadde lekki be lekki neddo kay puddudi kay nandi jikkuji kadi mi halanimi ledde fo mbay kono yimbe neddo kala na sifri won lekki mbaaki non neddo tikkewdo tikkere sa yehi lekki nan ton wi'e gagnangi sa memigi tanki tikkat gagnangi eh to kullo sa dubbi sa munde tan tan tikkat rentat ko wi'ete katatal adadi ko katatal eh ngilngu ngoto wi'e katatal ngilngu sa memingu ngu harlo tangu ren harlo ha anda hatti fulbe jaggarna jarnaay mu'e ko sa bel taw so so gujju riwi naydi so di ndogi setan kanji fo lelot so leli modi karlis wana labe dande a wawa don ittude ha kata salgal so be gittilum be jarna dum naydi ndiyam dam be jarna dum naydi e naydi jogoto hanti jikku kata talgal parce que ko hunde fo ko jikko o yelate don hangandi ya so tigima yata so leli mbatim haydar wa dum en don itt so wana labe jikko o yelate no ko wiyete boy e boyeji o wulla ga hadi kawrete tawna majjindirno gona e wulla handenta ma jidi ha kaw fulbe jarnan dum nay mo so dingari hundi tan gondi to woni fo jaboto joni ko boy o lotete walla e jardete no ko hore boy hore boy e so dingari huni to gondi huni ga di jabandirata hadi kawritan boy di barata na kawsini ha e ko jikko o njogoto neddo joni sina nani bonnere ne neddo bonnate ko yo nande jikku ko bonnirte ko sa si bonna moy mbab jogo jikku mbab so bonna moy e ko yahte do wuran talloje ko tallata ko ko neddo yah do wur joomu hanti jeetan wat tan ko ko nefni jeetan wat tan ko ko yodaay hanti ko jikko o rokka sa fami da jinmi halde do fami hunde fo ko wadirte ko jikko o jeewate lekki ko jikko hay goto jettata lekki jogi ko jikko bon wi'a ni wadir dum jikko mo dum wawa wonde way kono qur'ana ni aya gardo fo ko ayo hali ko tan hutorte wadde cedel ko yoy dutto e wittude ledde mumen hanki e gande mumen hanki e sifaji kalda do ha tenti e der genale de e kasankaji di e ko nandi hen min kam ko gande men tan ko yalla bumni je yordo jallo ndo jangita min de o mo wiya kala dajudo lamdo galo so tawi wirnama den ko yim ngacca ha jam ngam gubbitu mi jakkata ubbuya bangi goddo ha ko kat gubbel ubbuya bangi goddo wata andede hade andede sababu ne yibbe dajude be yetta hen so be jetti hen kanko o jaado ko hedde lenyol makko foko ko nuskat bi mami non min ji do e fouta men o do yimbe dede darjube be ubba kasanki mu en taja halabi tawa ko be ngoni me adandi danyal ala da yottinani yimbe ko ko neddo suusitan e ko suusa ko nanata do ko be ko pharmacien be ko dum inde de wana inde men kono ko ille de ganduɗa tan nanna hundeji ma e ko wonani e laddine ko wonani e lawol ha daña ha darja walla daña hen jawdi dine wona pour dañde jawdi dine ko kulol Allah e rewde ko Allah wi
joni Muusaa aduna non jiida neddu won wiobe ciano jewonima ayi adu koy fedenuma taje ciano jewi jawdan a adara koy nofu ciano jewi jawdindi adara koy nangamo ma nangam way ma wadi hasab nangamo dum nako jabo e abu cierno jewo o dum tawta ko dum o liggoto adandi jewgal goto fo do liggoto do don jewata ko wiite be na balla nedda jawdi be ko ben jewata holka ngaddata anka be afama yahat den danya an ko fedenduma an ko bande deb o ko ni hadi jaranma ko ben liggotobe dum be biata no wana mine be liggaagi dum be kay min kalande neddo ko no danyirte won uddi torto parce min jaani to min jottaagi to on jottaagi fon yewngal goto fuf he chanki mi hedim do emission goto won invitano don hala bang istikhar bang yewngal tobe remli gannangam eh fulbe ko be biata ko tobe remli ko dum woni tobe fulbe badata de e ri certi fannu kon ko li ko fiande water fiande water andu dum ne sadi konon wadi waabi dum ha cikata mata wonko be dokkai hakkilaji mabbe kono gandal fof teskuwe be teski dum e be kala hen habi goni hen andube kala ko be ji hen so biye ko nangam wona nangal ko teskuwe Muusaa alaji Muusaa Usman Ndommbo ba mo degole tareji saha o samba jowi saha o gasi kono mbo dandi do so tawi accanama ka boydo kalta ko dandi dum holko gol panta e bendabe be ganduda gila e halirde seccan de uddisi ina cubi ina kedama ha yetti pindi tv te ina jema ina gollondeerno holko gol panta e mabbe abu panami hen ko weltanaade fo jom pindi en be few jubi be pindi ha gaddi de do dido hakkillaaji ko fewndi hen hande haaju mun heewi taw pintinani minen addateɓe ɗo ɓe noddoɓe amen ɓe mbimi ɓeno goyto rafiji mumen ɓeno goyto caɗele ɓeno ballandiri so wonana pindi minen ɓe nafata amen koɓe nafi amen ko minen min nafataɓe ko min nafiɓe ko haali gonga ɗum noon ko yettere Allah fulɓe yo gandu ko mumen ganda ko kay jeeyi gueɗal mbaɗana kala dañɗo yo ñagan yo dañ yo won hade ene wawi hen fewdande bandumen woɓɓe mbasen won haysideji sa yi tubakoɓe ɓe dadi men tan koen moɓɓe gande men eɗen goni haysideji koye men saabu ɗum ɗo dañƴo jawdi mum fewdi ɗum addi masiŋaji mum waɗi hen aduna fo no keɗo kala julɗo yo duwan ɗum no wodi ndaw pewdude hen haaju mum no wodi ndaw deglude hen probléme mum tawa ne yiilotono yiitani tawa yoɓani kadi e goɗɗo no wodi walla dendagal dawoɓe ɗoɓe dawoɓe ɗoɓe gollotoɓe ɗoɓe addaɓe ɗoɓe goto hen fof hay fof en ngala sa limi temedere capanɗe jeetato ɓe goto fof wonko jippoto goto fof so lewima wonko heɓata fof koyeneɗɗo goto umoto koye ƴiƴam jannam taw waɗanteɓe ɗum ne belti minen kay pindi tv minen kay komin jiiko ko mbaɗɗon ko minen ni fof ko fulɓe liggi ɗum yo yimɓe ñaago saabu tubakoɓe ɓe so wonano kamɓe neɗɗo fini amérique noddi galle mum ƴeewi mum beele pini ƴeewi nene mum beele fini neldi dépasse soɓe mbaɗan noon hono gurdete ɗo wadde enen ne jeyɗen ko il faut jaltinen ɗum e koye men kutorde ɗo jaggeten won seernaɓe walla anduɓe yoɓe ɗum ɗo dagaki ɗum ɗo dagaki ɓe mbatta ɗum ɗo kono ko hanki wonno kono hande o kam lanndi o ɗannorama téléphone hutorama ko wiyete ko portaji haajuji Allah jarama jama ceerno Muusaa golle ma jooɗi peewi on jarama yeeɓi hen koɓe pindi tiwi ko ɗo katten ha lawol gol ngol so Allah wolanɗo jaaɓi